Suivez l'émission Weltaré avec le soutien de la Fondation Orange Mali. Aujourd'hui, représentant son Excellence Monsieur le Président de la République à cette importante cérémonie religieuse. Comme vous le savez tous, nous sommes les délégués du Président de la République et il nous a instruit à de pareilles circonstances de venir le représentant auprès des familles religieuses pour leur permettre en tout cas d'organiser et de fêter en tout cas de telles cérémonies. Notre joie est beaucoup plus grande que l'homme pour qui on fête en tout cas cet événement, et comme je l'ai dit tantôt, d'une dimension internationale, mondiale et d'une valeur qu'on ne peut plus mesurer. Parce que quand on parle de Cheikh Omar, El Hadj Omar Foutiyou Tall, déjà plus jeune à l'école, on nous parlait du marabout guerrier, du marabout conquérant, qui a beaucoup fait pour la résistance contre la lutte, pour la colonisation, mais également qui a beaucoup fait pour en tout cas la pénétration de l'islam, la pénétration de la tariqa Tijaniya en tout cas au Sénégal. C'est la raison pour laquelle aujourd'hui, comme je l'ai dit, on constate qu'il a beaucoup de disciples à travers le monde, mais particulièrement ici au Sénégal et au Mali, qui est un pays frère, qui est un pays ami. En tout cas, des remerciements et des encouragements à l'endroit de M. Amidou Tamadou, mais encore ces remerciements vont également à l'endroit de la personne de son grand frère Omar Tamadou ou Samba Tamadou, c'est selon les localités. Parce que avoir des initiatives pareilles, en tout cas, n'est pas aisé. Parce que c'est des moments de retrouvailles, mais c'est des moments en tout cas de prière et de réconciliation, en tout cas pour nous permettre un retour vers Dieu, vers la religion, ce qui nous appelle également à des leçons, à des rappels, pour des leçons de savoir-vivre, pour des leçons de développement, pour des leçons de vivre ensemble. على النبي الطاهر يا رسول الله هو الإمام المقتدى داعلنا إلى الهدى مغيثنا من الردى في ذا الزمان الجاعل سيدنا أنسابه خير النسب سيدنا محمد ورحله خير العرب سيدنا محمد وأمه ذات الحسن ذات الجمال الباهر صلى الله عليه وسلم وهل لهذا العبد قد ساد كل مرسل والأنبياء الفضل من أول وآخر سيدنا محمد صل وسلم ربنا على الذي نال الثناء من الإله والسلام في بادن وظاهر سيدنا محمد مولده بمكة وقبره بدايبة أكرم بها من تربة ومن حريم الطاهر بصرى لنا بصرى لنا بصرى لنا بصرى لنا بصرى لنا أزارنا سحر الهنا منا بكل المنى بذا الهلال الزاعر تزير تلمدينة نبي مرابنا يا خيرنا تتسارى تلمدينة نبي مرابنا
jiɗɗen ko fuɗɗade golle ɗe alhamdulillahi alladi tajalla bi lataifi nurihi fi qulubi al-arifin wa futiha lahum bab al-ulumi wal ma'arif min bisadi zalika tajalli wa allamahum علوم الأولين والآخرين والصلاة والسلام على القائل أنا من الله والمؤمنون مني الذي أسرى بلطائف نوره وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن شيخنا وسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا قطب المكتوم والمختوم برزخ البرازخ مولانا أحمد بن محمد الشريف الحسنية الجارية ورضي الله أيضا غوث البلدان استرى الخيرات بريد الجهل شيخنا عمر غوث السلطان ناصر الدين مجاهد الأكبر كون شيخنا عمر الفوتي أما بعد تقل إن جتي الله إن جولي رسول صلى الله عليه وسلم جدا كو حالا بإن barnamijo no lelorini on saha gudditen golle ɗe eɗen gandi waktu o ɓattima on saha mbaren kontinde e premiére holno lelnirɗen ɗum eɗen gudditira jonde nde wonno jonde nde ko jonde cheikhuna umarul foutiyu eɗen gandi cheikhuna umarul foutiyu ko qur'ani yanke gueɗe makko fof omo ardini hen qur'ana ɗum noon labudda jonde cheikh oumar so jooɗama so tawi ene udditirte ko qur'anil karim holko gudditanowo en noon ko ceerno moussa sissoko on udditana en janggal en qur'ana on so tawi gayni ndewnen hen al imamu ratib ceerno moise on uddita nde wonno kanko Allah ardini hande wuro ngo e bangi alma magal ko ari ɗo ko hoɓɓe makko arɓe ɗo wallodirde diine o goni koye walludemo ɗum noon kankone kadi omo hokke konngol so tawi en gimmima ɗon eɗen dokka konngol ɓe jettino konngol maɓɓe préparation golle ɗe no ɓe puɗɗorini ha ɓe jettori ɗo so tawi en gimmima ɗon eɗen dokka konngol hono monsieur le préfet oɗon gandi ko kanko joɗaniɗo gouverneur joɗaniɗo président ndekete hande ko kanko woni monsieur le président ko kanko ari ɗumtiɗo so tawi en gimmima ɗon o wi dokken konngol ceerno ɓaydi ma hital on wawa gandanɗa hoorema jabanade en préfet so tawi en gayni dokken konngol hono ceerno hamidou tambatu on kadi wawa jarnude yimɓe mum e hoddiɓe musidɓe sen gimmima ɗon konngol arta e cheikh oumar ba mo ganduɗa ko amiral muminina ceerno mouhamadoul bachir muntaga ɗa ha cheikhuna umarul foutiyu yonamo immilimo yo ar o lomto ɗum e jonde nde on saha o haala o waɗana en duwaw wona en mbaɗi colocture alhamdulillah so ɗum ɓenni noon on saha fatamu o yi Allah yo Allah jumnan en balɗe makko ko waɗeteɗo ko fof ko rewata hen ko fof ko kanko wallete ko kanko kadi wallata mawɗo jogui ko yamirore e du'aw ko heddi ko sukaɓe ɓiɓɓe baɗiraɓe taniraɓe gasna ɗum eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu balɗe makko ɗo so ɗum ɓenni eɗen pawa hen mawni meɗen hono ceerno madane tambadou banggue duuɓi ko kanko woni mawɗo kono banggue gandal e almudagal ko ceerno samba Allah ardine ɗum eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu ɗum fof so ɓenni ko haali ko hanki e hande fof moƴƴi feewi
jooɗi miñi ko taniraɓe makko hono ceerno Hamidou ko ɓiyi ko ni sabu sababude ceerno Hamidou ko dañi ko fof e teddugal almudagal e jokkere enɗam mum e gandal muɗum e pinal muɗum ko kanko woni sababu eɗen ñaagui Allah noon yo Allah yoɓan emo moƴƴere caggal ɗum ɓenni en ɗamɗam tambadunaɓe e kala ko jokke e tambadunajo wona yettode tambadu nde tan woni tambadu ene yaaji ɗo ha Fouta ha Mali ha Mauritanie fof tambadunaɓe ene jetta Allah enen jettamo kanko jooɗi ɗo kanko ne omo rutta jettoru o e ɓesgu makko balluɗomo kala ko fonno wadde keedanimo hen pewnanimo ɓenne yo Allah yoɓɓe moƴƴere gila e ɓiɓɓe ha e taniraɓe ha e jatiraɓe fof nen ɗo banggue rewɓe Allah ardini hen ko sohna Aissata ko ɓiyi ko ni tigui koyngal teddugal waɗirte so ceerno Hamidou heeɓi ko ruttini teddugal ngal e juuɗe makko waɗi ko foti wadde sabu kala so wiyama ceerno Hamidou eɗen gandi ko ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar ɗo ha France o andira ko almudagal o andira ko gandal o andira ko jokkere en ɗon noon so tawi lingu ñaami karaw o yettu lawƴoɓe kore e lawƴoɓe nikkelaji hande eɗen ñaagui Allah ilahi sarra fi daraini ardul amana yawma al amana ila liman amanahu maulana kono jurde nodde rasulu sallallahu alaihi wasallam wa inda ahlul jannati abdul karim الحسن سبي سيدنا علي ابن عبادة أم فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن عبد الله عبد المطلب بن عاصم عبد مناف كلاب كذا أنا تأخذ أيمة مدركة إلياس ترى نزار أدن أدنان tebe ndari jingi mbadi fodde mun en tampere munen e warñeene mun en pop goppe haajiji munen e hammiji munen gila e rewɓe ha e worɓe pop ndari ena tampona Cheikh Alhaji Oumar Foutiyou Tall ha mbawden jooɗade e less ndiro ɓuɓri eɗen mbaɗa ko mbatten ɗo ko fa tabarakallah ko ardi foof noon eɗen gardina jettoro o mo ganduɗa ko monsieur le préfet e o rokki en yamirore e mo ganduɗa ko monsieur le préfet Abou Sow e nde ceerno Hamidou haalde makko alhaali programme o ala ɗo e diwani he kono o rokki yamirore e monsieur le préfet Abdoul Konate yo ɗo golle ɗe onne kadi waɗi fodde muɗum gati o waɗi en recevoir to nokku makko to en jewtide makko ko jewtiɗen ɗo makko toon ko foof caggal ɗum ɗon noon o jeeyiɓe ɓe ganduɗa ko gañumen goni service en ɓe o noddiɓe o haalniɓe o wiiɓe darde e programme o kala ko ganduɗa ene fota waɗede kala ko ene moƴƴo toon ko ene yonna toon ko ene fewna toon guila e ndiyameje guila e rengol guila e sawrugol fof fof jeehe daroɗon hen ha dental gasna kamɓene enen mbiya yo Allah yoɓɓe moƴƴere darde mabɓe yooɗi te kadi feewi so ɗum ɓenni e ɓeɓe ganduɗa ko kañum en jogui coura Moussé Ndiaye mo ganduɗa ko kañum woni Moussé Ndiaye kanko e dental makko fof eɓe o wonti ɓe gari ɓe mbaɗi organisation mabɓe ha timmi ha feewi hay batte ɓe mankinani kamɓene kadi eɗen jettanaɓe Allah yo Allah ɓeydan ɓe darde mabɓe
a jarama yo Allah ɓoynu en jooɗade hono ɗeɗo jonde hono no mbiɗa ni e ɗemgal dendagal wonɓe ɗo e Goudiry wonɓe e département Goudiry accu wonɓe e région Tambacounda walla ala wonɓe e dendagal Sénégal eɓe jarno état Sénégal darde daraniɓe gueɗal hokkiɓe e tinde nde tiniɓe nde hono no mbiɗa ni hande Allah addi en no mbiɗen ñande ni terminus golle men ɗe gollanten caggal Allah e nelaɗo mum ko tellorgal men ceerno Bachir Muntaka Taha Cheikh Alhajmul Foutiyou ñande nde sohna Souadou conférence o e jonde maɗa no mbiɗa ko ɗum kalnoɗen hande Allah waɗi ceerno Cheikh jooɗima ɗo a haali ko kalnoɗa ko ha tengti e uddugol maɗa ñagade ndungu moƴƴo fulɓe noon mbi ndungu moƴƴo ɓuuri neɗɗo moƴƴo nde wonno neɗɗo ko o moƴƴi ko foof holɗo gandal makko haaɗi kono ndungu so ari guila e yimɓe ha e mumunteji ha e ŋuñowon foof ma waw naftorade hen ɗum noon yo Allah moƴƴin ndungu o enen noon enen julɓe ɓe en jarni préfet monsieur le préfet Cheikh Alhaji Umarul Foutiyou wi ma afsada dini wa dunya siwa al muluki wal ulama zulfusuqi dina o e aduna o hay hunde bonnani ɗum so wona lamɓe bonɓe e anduɓe bonɓe bonnoɓe janfiɓe ko Allah halfinnoɓe gandal halfiniɓe laamu ɓe mbasi gollirde nundal ɓe mbasi gollirde gonga ko ɓen bonni aduna o eɗen ñaago enen tawaɓe ɗo e ɗemgal ceerno Bachir yo Allah dandu on e ɗum ɗon en ceerani noon en kaalino Sendebou eɗen jetta Allah hokkude en ardiɓe ene banggue laamu ɓe ganduɗa sen jooɗodima e mum ko e men jeeya wona ko noon Allah wino laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun aleykum ma anittum harisun aleykum bil mu'minina rafur rahim ɗum noon en jetti Allah en jettiɓe kono noon bandiraɓe neɗɗo so tawi awani soñata kamata diinu tudanu neɗɗo kala ko tinniɗa golluɗa ko ɗum jaɓeɗɗa yalla yo préfet moƴƴere dendagal gueɗe keddiɗe ɗe no wini monsieur Abou Sow ko no wino en rawane ene gaynuɗen conférence men to Souadou ceerno Hamid en kalnin programme o wi kanko ko e Cheikh Oumar jeeya ko haqiqa ko gollere najo o wi gueɗe Cheikh Oumar wata pamɗinen ngare mawninen min golla golle ɗe ñande nde min jeeyi bureau préfet ko ɗum o reftani min ɗum noon onon sukaɓe dariɓe ɗo e Goudiry wonɓe e diwan Goudiry tinnoɗen e ɗen golle tinnoɗen e gollande ɗum ɓe mbi sa fettidde ko a yawni ɗum enen jooɗiɓe ɗo e tanta ɓe kala koni ɗaɓɓe ko nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam ɗaɓɓirte dame fof faade Allah guddima ha tiiɗi saɗa rewa hen ɗeɓani webde kono dawal nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam ne weeɓi ne hoyfi ne newi fulɓe noon mbi saɗa ɓira hawgu a ɓattinan sokkinne saɗa yiiɗi ɓirde hawgu ha tottina a ɓattinan sokkinne ɗum noon guitten hada e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam pawen ɗum e juuɗe taniraɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe gona defare wonande kala ko ɗaɓɓuɗen e hitande hen ma en ji yaara yeeso gaddiren e needi goto foof membito ko Allah hokki ɗum waɗa hada e nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam mbaɗen e juuɗe kalifa men mo Allah waɗi ɗo on ceerno Cheikh Oumar Ba waɗa e juuɗe taniraɓe nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam ɓe duwono en Allah jaabo goten fof yo addu wonda e needi noon wasa hewde dille mbadden e needi wasa hewde dille ida lam yashkur ala man ajaraytu nicmata ala yaday ثم الصلاة والسلام
على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. معالي الشرفاء، أصحاب الفضيلة العلماء، إخواني الطلاب، أحباب شيخ عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه، ذكورا وإناثا، كبارا وصغارا، أيها الحضور، أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فيا حبذا ويا حبذا ثم يا حبذا لشيخي محمد البشير بن منتقى دها شيخ. خلافته صيانته عميم أتى كلا بقسمته البيان. اسكي تيرنو بشير منتقى اسكي تيرنو بشير منتقى اسكي تيرنو بشير منتقى ɗum fof koye barke makko, ɗum fof koye dillere makko, ɗum fof koye yamirore makko. ko dilli fof ko dillini ɗum ɓuri ɗum heew doole. wonko ngannduɗaa noon jarani reftade hen to bange sababuji idiɓe haalde ɓe fof kaali nde wonno fof ko gootum. won laamɗo gooto ene wonno Mali, ene wiye Dombi, ene yette Jawara. Cheikh Oumar tuubninomo o naati l'islam, o woni l'islam he haa ɓooyi nde wonno ko debbo makko ko debbo laamɗo, ko ɓii laamɗo. on murtirimo wi tawde a wonti maccuɗo fulɓe min en mbawata resondirde, min kon ɓi laamɗo ka laamɗo, ko ɗum adduno dewgal men. kono noon hande a wonti maccuɗo fulɓe, min mi dewgal men natti yaadude. mi hootat gallam nde garannomi e galle ma, babam yoɓnino kam ma won capanɗe 6 jiyaaɗo. ɗum noon min mi hootat to babam. o wi ko ɗum tan nawtan, o wi ko ɗum tan. o wi de jooɗo. o nele Cheikh Oumar, o wi mi murti mi yardi hoolegal laalagal horde rewandu, mi yalte diine ma. Cheikh Oumar wimo eyi, o wi eyi. Cheikh Oumar jooɗi ha ƴeewi ko ƴeewanno, yi andi oɗo kay jarani tampere, ko worɓe 100 poti jaggudemo. Cheikh Oumar fini subaka, o wi fiyal tabalde nde yo fiye nde fiya. o wi cohlumi ko worɓe 100. won jiyaɗo Allah gorko gooto ene wiye komma ene yette magasa, on ari nooti. o wi Cheikh Oumar ko mbiɗa? Cheikh Oumar wi cohlumi ko worɓe 100. o wi min mi ari. o wi ala ko 100 gorko cohlumi. o wi Cheikh Oumar mi ari. o wi ka 100 gorko. o wi joni tottam ko tottannoɗa 100 gorko, somi waɗi mi timmi ɗum, somi waɗani mi manki ɗum. Cheikh Oumar wimo Dombi Jawara. o wi ɗum tan, Dombi tan. o wi eyi ko ñeñɓe makko ɗiɗo jaade e makko. o yehi subaka o fini, o dawani Dombi Jawara. Allah newni o waɗi ɓoggol dande, o addi Dombi Jawara e yeeso Cheikh Oumar. Cheikh Oumar wimo Dombi a jaɓata Allah? o wi ala, mi hulamayde hankadi. a ƴeewat kay ko ɓurɗa wawde wadde, ko ɓuri wawde warde, kono kay min wonta jaɓ Allah ma. nden Cheikh Oumar wimo mbaremo ko malkisaɗo. on komma ka magasa noon ko jambaro lomtiɗo yimɓe 100 gondunoɗo e Cheikh Oumar. Allah rokki ceerno Bachiru tanum on ɗon wonde e ceerno Bachiru, ene wiya Mangasa neneɗo Louga. on ne ko gorko dariɗo lomtiɗo 100 almudu, sababu ndi yidde makko ceerno Bachiru. min noon mi ala sañ-sañ, mi ala doole, mi ala cuusal huccidde e ceerno Bachiru, mi wiya ɗum Allah rokkima ko rokkano ceerno Cheikh Oumar. kono noon mbiɗo wawi wiide wonko tampinno Cheikh Oumar, ɗum kam tampinani ceerno Bachiru. ko ɗum woni
Cheikh Oumar nde ko rokkano e aduna gasi omo yalta o ƴeewi mo lomtinta e konu heen o naati ko halwa balɗe 49 o yalti omo tikki Alpha Oumar Ceerno Bayla wimi tokara ande wona ni wayanno nde jaltunɗa halwa fof ko tawade softi aɗa welti kono hande mi yiya yalti halwa tan aɗa tikki o wi ala tokara min dartannomi ko longtotoɗo kono o Allah hollimi ko Amadam holno darirtomi hakkude fuutankoɓe ɓundunkoɓe kono fof mi wiyaɓe ko Amadam lomti ko ɗum addinimi sunade ɗum mettinanimi Alpha Oumar wimo ala tokara ɗum kay wona noon wona sa joguinoma haaju e konu hen a noddanno seerenɓe 49 waliyaɓe ɓe gonduɗa ɓe kolunɗa mbiyaɓe naate halwa ko jiiɗon fof garton kalnon o wi a ko noon mbaɗam o wi wat noon tan o wi bisimilla o noddi 49 wondunoɓe makko gila jihaade o ne fuɗɗo ha to ha ɗoy kala haaju mawɗo mo joguino ko ɓe o holli to wiye naate ƴeewen gueɗe meɗen ɓe fof ɓe naate ɓe jalti konngol nde woni gotol min de ko Amadou ma jiimi min de ko Amadou ma jiimi min de ko Amadou ma jiimi o wi awa kaale ɗum e konu he ɓe kaali e konu he fof goto fof wi min kay mi hoyɗino ɗum min kay mi yiino ɗum min Allah holli noon ɗum ko ɓooyi awa ɗum ɗo natti wonde jingol hankadi ko Allah feññini ɗum Ceerno Bachiru noon ɗum tampinani ɗum nadde halwa walla nannude seerenɓe woɓɓe halwa Ceerno Bachiru Allah rokkimo almuɓɓe Allah rokkimo yiɗɓe Allah rokkimo wondiɓe Allah rokkimo konu ene wonde makko sabi Allah ɓe jiɗɗirimo sabi Allah kono onon almuɓɓe makko walla kala nanɗomo jiiɗomo on teskimo on jii Cheikh Oumar makko nde ari ko dari ligganimo ko beele won almudu makko ligganiɗomo ɗum Cheikh Oumar Ba on jii ɗum Cheikh Oumar ɓiyi ko dadi wi wona ɓiɗɗo ko almudo min ko almudagal ko dari o liggani Ceerno Bachiru ko ala almudu liggani ɗum ɗum noon on ko warñede mum waɗi Allah lomtini ɗum gila Ceerno Bachiru natani halwa sohlani komo nata halwa ɗum noon min to banggalam min hooram mi wawa ligganade ɗum Ceerno Bachiru te kala jiɗnoɗo ceerno almudu mum fof so sago mum ko waɗande ɗum hono ɗum ɗo walla ko ɓuri ɗum kono ko kanko Allah rokki Cheikh Oumar Ceerno Bachiru ala yidde o ala ñamde o ala yadde ko seere babiraɗo o tan woni koye nelal ceerno tan koye haaju ceerno tan ɗum noon o lomtima hen almuɓe ceerno fof e yiɓɓe ceerno fof o lomti ɗon o tampani ɗumen enen en mbawa ɗum en mbawa yettoyade toon ɗum noon mbiɗen enen no fodde ko joguiɗen e ɓesguji men e bandiraɓe men e yiɓɓe men ndenten jetten Cheikh Oumar mo Ceerno Bachiru enen no gonen konu e konuji makko enen ɓundunkoɓe enen gudirinaɓe daira o ko daira Cheikh Oumar wonɗo daira Cheikh Oumar woni konu Cheikh Oumar e président daira o ardi ɗum ɗo e Gudiri ko Hammadi Kenkelel ɗum ko min foti haalde ɗum ko min wawi haalde ɗum jomboru loppata boru mum Hammadi Kenkelel gila fuɗɗode ziyara o minen puɗɗudi hen kono woni mawɗo teddungal daira Gudiri o ko Ceerno Oumar Tambadou o ɗo gandiraɗo Oumar Tambadou to Louga gandiraɗo Samba Tambadou ko kanko woni président d'honneur o teddungal daira Cheikh Oumar sabu kala imminɗo affaire Cheikh Oumar e nder ɓundu ko kanko adi ɗum wadde ɗum ɗon koye koyɗe makko rewi e teddungal ngal ɗon noon ko Allah totti ɗum ɗon enen ne ko ruttude jettoru e teddungal darono ko daraniɗo Ceerno Bachiru ken mbawanano darana ɗum enen jetten Allah jettenmo ko ɗum woni enen ne mbaɗi konu Cheikh Oumar to Gudiri konu Cheikh Oumar to ɓundu konu Cheikh Oumar Ceerno Bachiru Muntaga ɗa eɗen balla ɗum eɗen jetta ɗum sababude darne makko e jinnaɗo makko Ceerno Bachiru noon en mbino lomtugol makko ala sikke ala fayore ala jeddi ala mo yawi ala mo ittanani gueɗal almuɓɓe makko no potiri hay almudel toksel omo ittana ata kullan be qismatihil bayani
goto fof o totti ɗum feccere muɗum ha timmi ande wonno ko lomtiɗo Cheikh Oumar ko noon o tawi Cheikh Oumar ne waɗa Cheikh Oumar waɗino jamanu e nder konu he sagada goto tinniɗo ene e nder konu he kala nde woldari ko on idoto o waɗa hen ko waɗi fayida Cheikh Oumar ne watte makko hakkille ne tinnimo no feewi o teski oɗo kono noon waɗi dumunna juurɗo sagata o meeɗa arde e Cheikh Oumar hay hollide ɗum haaju ha Allah rokki sagata o haaju goto won suku debbo mo yi omo yiɗi ƴamde ɗum to banggue dewgal nden noon o fuɗɗi arde o holliti ɗum Cheikh Oumar o wi min de ceerno Cheikh oɗo suk mbiɗa yiɗi ɗo suku debbo goto ƴamde ɗum kono noon mi wiyama ko jinne wonde makko te jinne gonduɗo e makko o wari worɓe jeeteto so renaki min jogori wattude jeenayi ɗum noon Seydi Tall mi ara mi haalanma ɗum Cheikh Oumar wi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin o wi ko woni ceerno o wi mi yetti Allah gila konu meɗen fuɗɗi mbiɗa teskitima mbiɗa faji tan ha gadda am haaju hande a addi am haaju mi yetti hen Allah Cheikh Oumar wi mo yaa ha janggo garta suko o arti taw Cheikh Oumar ƴeewi ko ƴeewanno andi gonduɗo e jinne gonduɗo e suko debbo o windi letter o totti suko gorko o wi ya sa yalti wuro ngo lesi lekki mani janga ɗum ɗo tutta yeeso ma sa muɓɓiti tan koye dental manggal garata ma taw won hakkude dental mawɗo juutɗo waare nen ɗon jooɗi totta ɗum letter o tan deƴƴa suko o waɗino wimo ni o yalti wuro ngo to lesi lekki ɗo o jangi ko janganno o tutte yeeso makko o muɓɓiti tan o are dental manggal o tawi ɓe fof eɓe taari mawɗo goto warene juuti ndeko ko jinneji ɓoli ko khalifa maɓɓe taariɓe ɗon eɓe ketto ko on haalata hawo ari o juuwi o totti on letere o deƴƴi on udditi letere o wi Seydi Tall Seydi Tall o wi Seydi Tall laaɓi tati o wi jinneji ɗi hole moɗon gonduɗo e suko debbo manijo ne diya nokku manijo ɓi kaari won suko gorko goto jinne no wonno caggal dental to on immi sukundu muɗum ene heɓoye keeci o wi ko min wonde makko o wi awa joni goppamo ko oɗo almudo Cheikh Oumar yiɗi resde suko debbo goppamo joni walla ko wonanma hen fo keɓa o wi saabu Cheikh Oumar binduɗo o letter ko kanko woni ceernam mi woni khalifa mon onon fof omo jangguina jinneji omo jogui jinneji joguiɓe hadaraji mawɗi on suka gorko o wi mi woppatamo hande mi woppatamo janggo te kala naɗɗo hen mi warat ɗum o yamiri o wi jaggemo joni jinneji goɗɗi jaggimo kirbimo o hirsimo ha laaɓi mi leydi o suuwi kuɗol e ƴiƴam makko o jabtori letter Cheikh Oumar o wi ko oɗo wonno hen mi hirsimo hen ɗo ko almudo ma nde letter o arti o totti Cheikh Oumar ƴeewi ko ni wayata kay so wona non ni kamɓe fof ɓe keƴanno hen almudo o شيخنا عمر الفوتي بني تور كونوا مثل آبائكم الأول ذو الجد والتقوى والإحسان والأدب شيخنا عمر الفوتي بني تور لست أترك صاحبي هنا وغدا والفضل لله زد أجيبوا بإخلاص وحسن نية ولا يسرفن شدة nden noon almudo o wi an ceerno mbiɗa jaranma ɗum ɗo fof o wi seeɗa ganduɗa ene aɗa jaranimi ko ɓuuri ɗum
mbiɗa heppuno nde kollata kam haaju sababu nde tinnare ma enen ne ceerno Bachiru so tawi en gimmini hunde ɗum ɗon woni haaju makko woni himme makko ha omo nela ɓesugu makko ara haaga ko kanko foti noon wona enen poti noon ko kanko lomtitani ko kanko hay goto famɗirtamo almudo makko to wawi wonde foof teddungal makko ene yetto ɗum hay goto famɗirtamo ɗum noon eɗen jette Allah eɗen jette ceerno Bachiru eɗen ñaago Allah yo Allah yoɓmo moƴƴere yo Allah junnu balɗe makko yo Allah moƴƴin balɗe makko e ɓesugu makko foof rokkamo battane moƴƴe en beltima enenne en jaaɓi ko Cheikh Oumar Bachir Mountaga lomti ko en qirrima ɗum hasse gona arwande qirriɓe hasso ko en wattande eɗen ñaago Allah mo baya e meɗen e makko kanko Cheikh Oumar mo ceerno Bachiru yo Allah faw ɗum e mo baya mo ganduɗa ko mawnum ceerno mawnum Cheikh Oumar Alpha Saïdou bayino Cheikh Oumar o wi min de nde konu o nodda ko mawnum Cheikh Oumar idi suudde jungo o wi min de mi bayima Cheikh Oumar ko miñam kanko woni kodde galle min woni afo galle amen kanko woni kodde kono mi bayima mo hande kodde jiirowo nela sallallahu alaihi wasallam ngas o do mi bayima ɗum enenne Cheikh Oumar ceerno Bachiru ko ɓi ceerno kono ko o tawdi en koye ceerno Bachiru o tawdi en ken almuɓe ceerno Bachiru eɗen goni ceerno Bachiru enen guidimo ɗon ni hasso kanko woni ɓiɗɗo kono enenne en itti ɗum ɗon fof mo baya meɗen en mbaɗi ɗum e jungo makko eɗen ñaago baya meɗen o yo Allah wattu ɗum e baya to oɗo mo mawnum Cheikh Oumar watno e miñum e ko miñiragel meɗen ko ceerno meɗen ko khalifa men kono en mbaɗimo baya e yo Allah rokkumo kankone hattan e dongal ngal o ronigal e oɗon jarla oɗon jaafo bandiraɓe arɓe notitiɓe fof min jetti Allah min jettiɓe laamu ngu ceerno Baydi yettiɓe e commission d'organisation o haali dendagal koɓe balliti en e dendagal dariɓe hen fof e sukaɓe meɗen e ɓesguji meɗen guilay ɗanniɓe wonɓe France ha wonɓe Italie en ha wonɓe Espagne ɓen fof noddi ɓe balli diwan one kadi wona taniraɓe tafsir boɗowol tan kamɓe fof hay ɓe gana taniraɓe tafsir ɓundu fof ko taniraɓe tafsir boɗowol kamɓe fof ɓe darima ɓe balliti hen wonɓe ɗo e Gudiri e wonɓe caggal Gudiri e diwan Gudiri fof gari darima mbaɗi hen doole mum mbaɗi hen jawdi mumen yo Allah yoɓɓe moƴƴere Cheikh Oumar noon gila o feeñi ha aduna o gasoya a wawa dañde martaba mum ha ɓuura Cheikh Oumar Cheikh Oumar heƴani e jiifa haytanum goto pamon ɗum ko jiifa Cheikh Oumar taniraɓe fof en kiic ɗum noon waɗete ko ziyare Cheikh Oumar ko Cheikh Oumar waɗante enen fof enen keƴe Cheikh Oumar yo Allah rokku en barke Cheikh Oumar yo Allah rokku en barke Cheikh Oumar yo Allah rokku en barke Cheikh Oumar ceerno Cheikh Oumar on jarama eɗen jetta noon musidɓe meɗen ɓe ganduɗa ko africable ɓe gimmi ɗo ha Bamako ɓe mbaɗi pasuji mabɓe e tampere mabɓe ɓe gari tan tawtorede oɗo ziyara ɓe ƴetta ziyara o ɓe nawta ɗum ko africable monde entier e ɗumen eɗen jetta ɓe Yeah.
من صداد وقصده لذاك أفاه ما كان حقا لطرده شيخنا أمر الفوتي يا رسول الله وأنكر الإسراء بالحبيب لبغضه شهدت بأن الله أسرى بأرضه en jetti Allah towɗo tedduɗo o dakmiɗɗo en e ndeɗo jonde alliyankore jonde nde ganduɗa dañeten ɗo tan ko moƴƴere e yurmede Allah sabu ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haali ɗum ɗo julɓe ndenti ko jokkere enɗam rendiniɓe e nokku o koɓe ñaagui ɗon Allah fo Allah waɗana ɓe ɗum wona min haali kala ko ñaaguiɗen ɗo Allah hande Allah waɗanan en ɗum ewa miɗa addani on calminali tedduɗi guurɗi naatoji e teewu ndewa e ɗaɗi ha yetto mbu'uji te kadi ko ɗi belɗi dakmuɗi ɗi ganduɗa inam ndewa emen enen fo eɗen jokka enɗam ko ɗum woni almawdu alladhi farada nafsahu alayna fi hadhihi al umsiya calminali ɗi gimmi koye ceerno Bachiru e ɓesgu Cheikh Oumar fo no fotirno fewde ahlu ɓundu fof no fotirno hande noon ko hadaratu Gudiri e ardogol ceerno Oumar ono mbiyata Samba Tambadou Hamidou haali ɗum ko fonno haalede ɗon fo o haali ceerno Alhassane haali ko fonno haalede fo o haali ceerno Abou haali ko fonno haalede fof ɓe kaali ɗum noon rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam o meeɗi nulde Ma'ad bun Jabal ilal Yaman o wimo ya Ma'ad إذا ذهبت إلى يمن فكيف تحكم في قضية أتى إليك أحكم بكتاب الله وإن لم أجده وبسنة رسول الله وإن لم أجد القضية في سنة رسول الله أنا أجتهد كما يجتهد الرجال وهم رجال وأنا رجل الحمد لله الذي هدى رسول الله فيما يرضي الله ɗum ɗon noon ko ɗum woni ɗo onon fo hande fira ɗum e pular tan o wi ko rasulillahi nulanno Ma'ad bun Jabal fewde Yaman pour o jooɗonomo toon comme gouverneur ndo yehi toon o wi rasulillahi wimo sa yehi holko ñawirta o wi mi ñawira deftere ma nde
kala ñaawore addande am mi yurno e deftere ma somi yi mi ñaawa somi yiyani hen mi ñaawa e sunna mo jiimi aɗa waɗa walla ko Allah tellidi e ma rewri e jibriru walla ko hokkuma directement woni hadisul kursi mi ñawra ɗum o wi sa yiyani ɗo toon fof o wi mi tinno hono no worɓe ɓe tinnori koɓe worɓe minnene komi gorko onon ne mbiyanmi on hande mi haalata ɗo de hunde mi haalata on mi haalanta on ɗum ɗo par ce que ko ponnomi haalde wallahi l'azim mawdu mo ponnomi yewtude o hande elle koye am nokkuɗon e ɓerdam miɗen jogui ɗo kayitaji miɗo wawi yaltinde jiyon mais elle ko koye am nokkuɗon kalɗon ɗum waɗi mi haalata mawdu o so wona tan wadde on félicité e wadde on ta'yid e wadde on mubaraka ko kalɗon ɗo ko yo Allah wat ɗum waɗ hen barke nden woni nde rasulillahi wimo mi yetti Allah mo ganduɗa o neli nelaɗo mo ganduɗa so yeehi toon mawo haal ko ganduɗa ina weeli Allah so weeli Allah weeli nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o ɓumni ɓernde mo onon fof kon nelaɓe ceerno Bachiru onon fof kon nelaɓe cheikh Oumarul Fouti on fof kon nelaɓe cheikhna Ahmada Tidiane onon fof kon neraɓe rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum caktoton ɗo yo Allah won ballo yo Allah won ballo ko kalɗon ko yalla wat ɓerɗe men noppi men nani ɗum naatay haqqillaji men jaɓa ɗum terɗe men liggoroɗen ɗum gonen malaɓe yo Allah wat ɗum sabu Allah haali koye hadisaji mum o wi inna allaha la yanzuru ila a'malikum wala ila aqwalikum walakin yanzuru ma fi qulubikum aw ma fi dakhili qulubikum aw kama qala Allah ƴeewata koko woni e ɓerɗe kode o ƴeewani haala ka o ƴeewani baɗɗe ɗe gotel hen fof no wawi wonde naafigagal taw wona gonga kono ko woni to nder ɓernde to ko kanko tan andi ɗum e an miijiɗo o ko toon o ƴeewata so gonɗi tan fof feewan ko ɗum waɗi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam o wi no waɗi heɗɗere e nenne e nder ɓernde neɗɗo walla e neni e nder becce neɗɗo so nde laaɓi fofof mum laaɓa so nde tunwi noon fofof tunwa ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah wuppan en no wuppiranno rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nde ɗon heɗɗere ha laaɓa cer ko kaleten ɗo ko fof tawa eɗen mbaɗa ɗum eɗen golla ɗum sabu Allah e jokkere enɗam eɗen ballodira sabu Allah eɗen jurmodira sabu Allah eɗen liggodira sabu Allah eɗen jokka enɗam sabu Allah nden woni inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim sen kala ko ñaaguiɗen Allah Allah waɗana en hay préfet haali ɗum nde wonno anduɓe ɓe mbi ida arada allahu bi ummatin aw bi qawmin rahmatan wa ra'afa arsala ilayhim hukama yu'minuna billah wa ya'maluna ala shari'ati llah so Allah yiɗi leñol yiɗani ɗum moƴƴere yiɗani ɗum jam nulan e maɓɓe laamɓe e anduɓe ɓe ganduɗa kono ceerno Baydi haaliri ni laamɓe hulɓe Allah waɗanoɓe sabu Allah e yurmotoɓe ɓeɓe laamiɓe e sernaɓe hulɓe Allah holloɓe almuɓe mun Allah tawa kollani ko e munen ɗum ɗon noon Allah hokki en ɗum mbiyeten ko yallah nawru yeeso yallah waɗan en ndungu moƴƴu yallah barkin golle men monsieur le préfet min du'anima on min du'anima ka sous préfet kono min du'ima yallah waɗe préfet watma gouverneur
ha gona ministre yo Allah wat ɗum onon wondiɓe mon ɓe fof sous préfet one kadalika ko ɓi men ko fofof men gonɗo gemmiɗo boygol o ɓi ceerno mouhtar sy o ko ɓi men en du'ani momo en du'anima dendagal julɓe arɓe ɗo kala garɗo ɗo yallah wat garal ngal hajju jaɓaɗo kotol ngol yallah wat ɗum umra jaɓaɗo ko du'iɗen ɗo fo yallah jabano en calminali ɓesgu cheikh oumar basiru muntaga ɗaha ɓesgu cheikh basiru ko ganduɗa en nam guilay rewɓe mun hay sukaɓe mun e mawɓe mun suddiɓe ɓe e mawɓe makko e bandiraɓe makko rewɓe e miñiraɓe makko wonɓe toon ɓe fof hande ɓerɗe mabɓe ina gonde mon mi haali ɗo hanki jingere nde ceerno basiru jingani hamidou par ce que ƴewdemo o wi goram ko almudel no yurmini almudo no yurmini ma walle eyyi almudo no yurmini ma walle eywa waktu o na raɓɓiɗi so wonani ɗum mi haalanno ɗo e almudagal hay soko seeɗa ɗum noon wassalamu aleykum wa rahmatullahi yimɓe ko yiɗɓe hodde yo Allah waɗana en jaam waɗana en moƴƴere yen kawruɗo kadi mo wuuri tawa enen fof goto men fof no yiye hoore mum ɓural e ɓamtare e yaajede e cellal diina e imanagal ɓeydugal sellude tawa kadi eɗen jiɗodiri saabu Allah eɗen jokki en ɗammen bi jaahi seydou wujud goto men fof ko du'a ɗo ko yo Allah humtan ɗum haajuji mum ɓuɓna ɓerɗe mum e horma Allah e nelaɗum barke cheikhna Ahmada Tidiani barke cheikh Oumarul Foutiyu barke ceerno Bachiru mo ganduɗa fi kulli zamanin ata yahtaru khaliquna min khalqihi sayyidan yahdi bihi lbacharu e mono fof yo hetto deeƴa wiya amin ko ɗiɗo tan woni dañata e on duwaw omo wiyanno ko jooɗiɗo mo wiyata amin e cikkitiɗo duwaw o ene jaabe walla jaabetake eɗen jiiɗi tinnade e janngude no foti jangirede ganduɗa horma so Allah yiiɗi en hen kala ko tati en noon tawn ko wasde en tinnade e men woni min hooram بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أحمدنا أمجد كريم خبير بخبأتي سيدي نعم خاتم محكم آيات ثمدي شقيان بعد بيت الهدايا قاطبا كل فاحشة سترا وعلى كل خير طريقا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين والحمد لله رب العالمين. عينك زمدي شقيان برزخنا بحر رحمة والبحر أهل الكرامة والله سيدي نعم خاتم شقيان مكتمل عينك زمدي